yamang fu. Otoli mau bemisi deng. Otoli imamu be kau deng bo fu. Enhebi do delegasi mau be juli deng in din bo. Kanyung ko haja halimatu daleng. Beseno di do delegasi mola nado. Coordination mengo kadino tawa do. Be imini delegasi mau do. Gundon non. Kojike mau de. En juli idi. Devo isenade. Devo isenade. Kono wana farila. Kono wana farila kui. Kote dungal. Arai wobbe ko hondum hadi hewtaga. Arai wobbe ben ko hondum hadi hewtaga hande. Ko ganto on tawde haray be kambe kadi be hetta be tongida be gure mabbe. Arai ko ganto ko tawde kambe kadi arai wodi ko wokki pitom. No wodi wobbe kadi arako. Occupation go. Arai on wodi kadi occupation ji go. Hewtube gambe kadi wana angal golle hewtini. Hewtube do be kadi wana angal golle hewtini be do. Wana sautede hewtini. Wana sautede kadi hewtini be do. Teddungal dina kam. Ko teddingol dina kam. Ko do wasi be teddine. Enen nga suru la dum do. En sifora dum. En sifora dum do. Ko dina kam. Dina kam. Ko kan sifori teddungal. Ko kan sifori teddungal. Ko sabu dina kam. Ko sabu dina kam. Be dowtiri en do. Be dowtiri en do. En torki Allah. En torki Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bonna en dina men kam. Wa ta'ala bonna en dina kam. Ko seno ra do. Ko seno ra do. Ko jikke. Ko jikke. Ya rab alalamin Allah jimmi jikke de. Ko seno ra do. Ko seno ra do. Giggol. Ko giggol. Allah tabiti gol. Ya Allah tabiti giggol gol. Mawbe dem be maki. Mawbe maki. Mosi da yidi goddo. Si hida yidi goddo. Ko tere tati. Ko tere tati. Ando to hida yidi. Ko tati ando to da yidi mo. Dulle ko tere de ala lebi de. Tere de ala lebi de. Ko den do Allah ta kay no yidi kay. Ko dum do sedo te hi ko gonga yidi giggol no tom. Tera go. Tera go. Ko den gangal. Den gangal. Den gal ala lebi. Den gal lebol ala tom. Ngala teral. Ngala teral dimmal. Ko newre de. Ko newre de. Newre ala lebo. Lebol fu data dom. Ngala teral. Teral tam mangal. Ko tepere de. Tepere de. Don kadi ala lebo. Lebol kadi watta dom. Go dom. Dum don non. Sida yidi goddo. Sida yidi goddo. Ida mari ko okete. Ida mari ko okete. A okalimo. A okalimo. Wana gonga. Ara yi gonga wana dom. Ayida. Ara yida alim. Sona do okora yi. Sona do nga jonna mer ko wawda fere. Yidi goddo. Sida yidi goddo. Ayata ga makko. Ayata ka makko. Wana gonga. Gonga ara yala dom. Sida yidi mo. Sida yidi mo. Ayi hay ka makko. Ayi hay ka makko. Sida yidi goddo. Sida yidi goddo. Awo la fi makko. Awo la fi makko. Sa awo la fi makko. Si awo la fi makko. Ara wana gonga de. Ara don kadi gonga na tallo. Dedo de tere tati. Dedo tere tati. Ko bangirido giggol. Ko bangirido giggol. Denganga. Denganga. Ngal wacce gido. Ngal wacce gido makko. Yungongo. Yungongo. Go okay gido. Okay gido. Te perende. Te perende. Ya hay ka gido. Ya hay ka gido. Donc haray e wetti ke seeni be do be fop. Haray be do be fu. Seeni be do be fu. Ko de tere tati be seeno. Ko de tere tati seeno la. Ko jikke be seeno. Ko jikke seeno la. Gala mo jikke. Ya rabbal alamin ya Allah mo jikke de. Tor Allah ya Allah jabangi idi men. Ya Allah jabu ko tora ko. Gala jabangi layya. Ya Allah jabu layya jidi fu. Gala itte kala sunnuji. Sunnuji di fu ya Allah itange. Gala itte kala ande. Kala ande jidi ya Allah itange. Gala selli kala nawnaaji. Ya Allah selli kala nawndo. Suudi de feñu. Suudi de ko feñi. Yalla selli en fu. Yalla selli en fu. En torki Allah. En torki Allah. Yalla surre en adna ila. Yo Allah surre en adna ila akhar. Wata wirte en adna ila. Wata wirte en adna ila akhar. Yo tabintin e ko yido yarli. Yo tabintin en ko yido yarli. Hebbi so ke jeme de fu jawle wata. Yo hebbi so ke jeme de fu jawle. O hebbi na fondo jeme de iman. O hebbi na fondo jeme fu liman. O hebbi na so ke me jawle wata. O hebbi na jawki so ke jeme jawle wata de barke. Yalla yurme ya ko mawbe me. Yo Allah yurme ya ko mawbe me wulibe. Yalla yurme ya ko mawbe jibim ben. Yalla yurme wa be jibim ben. Nei en needi lislam. Nei en needi en mo nei en needi moddiri. Hay goto ne a hore mum. Hay goto newdo hore mum ala. A bay non e yi no mawbe ne iri en non. Bay re yi no mawbe ne iri en non. A te ngaji tirni faybe men. Wata en acci tirni faybe men ben. Sa yi de wadde ko ndo wadde ko e diina e jokere en dan. So yi de wadde ko ko wadde do e diina e jokere en dan. Ko mawbe ne yi en golle. Ko mawbe le yi den dum. Be janni en. Be janni en dum. Awa dun non. Dun don non. Ta dum haade men. Wata haade men do di. Allah okori en ko okornobe ko ngaje dalbe. Allah okori en ko okornobe ka ge dalbe. A ko wadde ko be wanno ko ngaje. Ane kadi rewte ka be wanno ka be rewno en dum. Nani ko woni won waden ko be wanno haabe hebi teddungal ko enen kadi waden dufiye hebi teddungal waden ko be wanno haabe hebi teddungal ko enen kadi watten dum ha enen kadi hebi teddungal sima ko be hebno ko newu bibbe ben ko newu gol gedawde ben wo be maki wo de darna na biddo ma de darna na biddo ma ko foti ara darni mo ta ara darni mo taw sa darna ni mo sa darna ni mo a darna ali mo a darna ali mo holi bay ko darnu da ko darna ko holi bay
Sa darnimo, ko ya newo, ko ya jannumo, ko ya wurtumo, ko ya hurtumo, ha o fewa, hara ya darnimo, hay sa darnanalimo, hay sa darnanalimo, ko hewi darnube do hande, Wana ma be darnani, ko sabu ko be neano kom, be darna, ko dun si be darni, ko dun si be darni, je watani yila, si watana ma yila, no wodi buy kadi darna nabe, no wodi buy darna nabe do, be libino, liba no ma nebi, ma be accitino, ma accitida no ma nina, ma problem jino wodi ton, ma problem jino ton, bombi wadi dum, bombi woni dum do, be darna nobe. Mau ben darna no be awa darne ko danyu den ko nani darne ko danyu den kom hay sen hebal fere darnangol be nani say sen hebal fere darnangol be yalla o ken do yela mede yalla o ken yela jidi haray mau ben yo du anno en delegation seni be ben du anno mau misin den du anno jama seni be fo e wentike kaddu weltari wayo na yo tongu jama o wayo na jama tonge se woli do ha jango jo se woli do ha jango wajoli en ganta woli weltari ha ke way de welti ala hala kanga sata hay délégation communale do délégation communale yo nande ga won do ko woni do jon jon hajali ma be berdi hajali ma tanga be seet e be seenudi coordination e be seenudi coordination mengon be be seenudi ben communale conseil communal e be seenudi conseil communal e be seenudi are ko toli ma ko toli on de ken aussi de wonde e kerno sidi journaliste journaliste ko darne men fandi ko darne men fandi ono pongudi no yeddi e tigi tigi mo yibe do ngara ko tankere kangi do tan ngara fay ko nano inde mabbe si kay ko ade njani nando inde mabbe si kay be pesa kilo temedi di kono so yibe ko onte be so yibe do nata be do sanar do be ganta ko te kenno sidi don hakkule men do dabbe kadi yalla wallu en tori kala yalla bantu fi mabbe yalla nebi golle mabbe de yalla ko be golga de golle de be maki haray mabbe en duwa ne delegation gidin fu kala seri be kala mo be kayu haray su duwa o watta may soke mabbe joni alaj man bobu joni haray ko duwa mo de wadi do ko duwa am en jumuli tu seeda beni delegation ji seni e journaliste kala ko seedi do en tugu tu e tenno seedi ko nono tanki e kala journaliste yobdo do woni ko journaliste wo lo woni ko windo woni ko filmo ko be fo mabbe e be tanke buradmo Ibrahim Loka